weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to guetema to awoyni to kolomina to fasudeɓe to kuñankari to gawinane to basambula to ɓoye ɓaleje to luuma ñalɓi ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno oumar ly to batamme sare wuuro alpha e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi sénégal laamu leydi sénégal e leydi ndi kala ne tawe sunare mawde no feewi jaltugol aduna biyetenoɗo aliwa badara sisé ɓurnoɗo lollide abc to leydi mauritanie hoorejo conseil régional mo nactata o holliri tigui ɓoyata ɓe garɗitine dendagal collége aji e lycée ji tawateɗi e nder nactote ɗi kala ɓe pewni tati ɓe gaɗɗitane haɗi jaada e jamanu to leydi mali dadiɓe halfinaɓe ko fate haɓade drogue e nder bamako ɓe teeɓima sagata gorko biteɗo jama keyta ɓe tawri momo jogui temedde tati e capanɗe jeetati e ɗiɗi piccal capanɗe joyyi e nayyi kilo drogue to leydi bourkina faso lycée philippe zinda kaboré ko ɓurɗo mawnude to banggue wawde jaɓɓade élève e nder Ouagadougou ɓe kolirama tigui lycée o caggal kayde élève aji mbanno toon grève ɓe kelino toon gueɗe kewɗe no fewi ha e oɗo saaha laamu ngu holliri ha yitande fande nde lycée o udditta to leydi Maroc temetere e capanɗe joyyi sagataɓe ɗanniyankoɓe ɗanne suuɗeru yiɗiɓe nadde Europe ñalawma hanki o jiiɗino tigui diwde walla sodde grillage gonɗo keerol hakkude leydi Maroc kañum faade to leydi Espagne nokku to wiyete Melilla to leydi Congo Brazzaville banque de développement de l'Afrique centrale ɓe kolliri tigui ɓe jaltini koppereje kene qime ha temetere capanɗe nayyi e jeeɗiɗi milliards franc CFA ene qime ha capanɗe joyyi million taw ko kalis euro gam yidde jokkidde golle lawol goudron ummade guila Brazzaville lamorgo leydi Congo ha yetto to Libreville lamorgo leydi Gabon to leydi Afrique du Sud ko oɗo saaha joni ko train taw ko train voyage oɗo saaha joni kañum tigui watta centre ko fate ñakko ɗum foof noon ko yidde ñakkude dendagal ɓesgu leydi ndi kala kabaruji men joolam jaɓeɗi so waktu rokki en ma en jaaha to Afrique du Sud ha to leydi ma jaaha to Afghanistan ha to leydi Yemen bisimilla moon e ketki hotodirte joni jañoɗen. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalawale danwal kala bawɗo listihara moƴƴuɗo longal pirowo koyɗi ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra rafiji rewɓe ko wayno kista fibroma dogam sita rewɓe ronkuɓe resede rewɓe ronkuɓe darorede e rewɓe sattaraɓe dewle kala ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi rafiji worɓe ko wayno worɓe fiɗaɓe worɓe ustaraɓe goragu e worɓe musidɓe tedduɓe yawɓe yitade koyemumen ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilinoɓe mum wonde o heeɓi leɗɗe siroji pewnaɗi ha feewi bawɗi neldede kala continent e kala leydi to kiliyal makko wawi wonde ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴetti leɗɗe makko fodde sappo e tati rafine yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde sappo e jeenayyi rafine yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune so yannama ka miskinallo safruma ha mbiya weng taw hay mbuɗa yoɓani so wona noon wonduɓe rafiji ɗiɗi on mo seeɗineji bahliti hoore mum ha haɓɓa walla jano barogal ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum wonɓe caggal leydi wonɓe to leydi Mali e leyɗele takkiɗe leydi Mali wonde mo jogui base makko to leydi Mali ene tawe toon miñi ko ene wiye ceerno Samba Sy
on numéro mum téléphone ko 00 223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy kañum base mum tawate ko nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to legal bitengal nettek sara jere nettek dendagal taximan dendagal chauffeur mo mbiɗa yo holle base ceerno Djiby Sy ma adde ha yettinma ceerno Djiby Sy numéro mum téléphone ko 47 22 80 84 ko kañum kadi woni numéro makko WhatsApp omo wiya noon dendagal kilineɓe noddoɓe mo e kala saaha walla waɗoɓe message uji omo leela jabtade wona salade ko hewrede tan yo jomum waɗi insisté tan mawɓe jabba ɗum hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum aroɓe arande safaruji men kala garowo yo addor nokku to waɗori safaruji mum omo wiya kadi ɓen yiɗɓe waɗnede listihara ɗaccaɗa ko inde maɗa inde nene maɗa so ari o haalanma ko wone ɓerde ma ha cikka ma to ko toon hoɗi ceerno Djiby Sy komo Allah luɓiri gandal hande labɗo reedu ummalaɗo woni newiɗo sanne sanne ɗum noon badden dando faade makko kettode kabaruji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo nogas jeenaya lewru juko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goo kabaruji men e ɗemgal pulara ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbirno enen gardidi kabaruji men koto leydi Sénégal taw pudortoɗen laamu leydi Sénégal guila ñalawma hanki o eɓe tawe sunare mawde no feewi jaltugol aduna goto e yontaɓe leñol ngol biyetenoɗo Alioune Badara Cissé Aliou Badara Cissé ɓurɗo lollidde ABC Aliou Badara Cissé ko kañum wonno médiateur de la République ha ñande joyiya lewru juko gonɗen ndu ko ñande hen tigui manda makko gasno ko aset hanki nogas jeetati juko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goho o yalti aduna to hôpital principal mo Dakar kanko Aliou Badara Cissé noon koye membre fondateur woni tigui koye jaggue tawa kadi koye fuɗɗuɓe kaɗo landa wiyete ka APR woni Alliance pour la République o jeeya woni tigui landa laamu ka kanko noon omo meeɗino kadi wonde jagolgal kalfinagal ko fate gueɗe caggal leydi woni ministre des affaires étrangères e saaha gouvernement Abdoulaye Mbaye ko Macky Sall noon ko kañum nomnomo médiateur de la République guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e joyyi e saaha nanggugol Ousmane Sonko e dillere mawde wonnode e nder leydi Sénégal wonno koye lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho kanko Aliou Badara Cissé o waɗino discours pattamele miijo molanteɗo Allah e nder discours o noon dendagal peuple leydi Sénégal kala e dendagal laamu leydi Sénégal kala ene yiito hen hoore mum hano hannirta ni guila 2019 noon hollirama caggal nde ɓiyi ko yaltuno aduna to dowlaji dentuɗi Amérique nden mayde noon mayde ɓiɗɗo ɓiyi ko musinomo no feewi ɗum nanguinomo hano Allah hoddiri ñalawma hanki o ko Allah hanki tigui Allah hoddiri o tawtoyi oɗon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugol ceerno Habous Diallo en nildi duwawuji faade dendagal ɓesgu makko kala nde Allah yurmotomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala ha joni koye on fannu keddoɗen ardiɓe landa wiyete ka APR woni Alliance pour la République ko landa laamu ɓe ɓayyini communiqué mabɓe tintinde e dendagal windere nde kala e donade ɓesgu makko kanko Alioune Badara Cissé jaltuɗo aduna aseta hanki o to hôpital principal mo Dakar e nder communiqué o noon ɓe kolliri tigui wonde Macky Sall hoorejo leydi ndi holliri hen sunare mum mawde no feewi e dow inde landaka APR e dow inde mawɓe landa APR kala e dendagal militant ji dilloɓe landa APR kañumen kala dow inde mabɓe kamɓe kala ɓe ndenti ɓe dunima dendagal famille oɗon bitinoɗo Aliou Badara Cissé ɓe dunima kadi ɓesgu leydi Sénégal kala saabu nde ɗo ustare ko ustare wonande leydi Sénégal kala ɓe kolliri noon e nder communiqué o ɗo e yesso maɓe ɓayyin tigui ñalawma mo foti wirnede maɓe ɓayyin kadi nokku toɓe ɗamini wadde ko wiyete levé des corps dendagal jayndeli leydi Sénégal kala e dendagal dilloɓe e dawrugol ɓe leydi Sénégal guila jeeyaɓe e landaji landa laamu e landaji ɓattiɓe laamu e landaji lunda kala
kambe kala dande ko wotere kambe kala be koliri sunare mabbe kambe kala kadi be kali bure wonnodo odon bure odon menno bietnodo Aliuna Badara Cissé ha joni ko leydi Sénégal keddodenam accident musto wadi taw kadi ko auto particulier umminodo Dakar ina yabani to wite biñoma ko kanyuma felbondiri e auto personnel goddo accident o non wadi maybe tato hen dido non ko gorko wondude e joom suudu mum woni ko wite couple accident o non wadi ko tolno wuro witengo jira gona tawatengo e dara commune mo Jakunda accident o wadno ko nyande no alarba no gasi joyele wuro jugo hitanduji naaji didi e no gasi go sabi accident o non ko goto e sofrebe goto e werlaji particulier ji kanyum tigi yinno wurudade walla yinno wappade gaska woni ko wite niidi pulo gasde gonoji e hakkude goudron ene teska non so ndunguji di ngari goudron ne heewade gasde ne feewi kar gasko yinno wappade ko don tigi o felbondiri e auto particulier goddo accident o non biide wadi ko janno gasi joya lewru juillet do gonden dum ha joni kabaruji men e demgal pulaara Patrice Gomis ko suka tokoso mo duubi no gas barnodo e ndira nokku to arno amde kanko e sehila makko debbo o warno non ko nder legal bitengala Grand Yoff e nokku to be mbaran ngamanno yobino fittade makko non ko e sehilabe makko goto e sehilabe makko be wonduno e nokku o caggal kayde noddunomo be mbawi tigi joddade e tabal gotal be jarado na dolo woni sangar mabbe ko don tigi lural ari hakkunde mabbe goto e sehilabe makko non don tigi heli butela sangara ko on butel non ko on yobiri fittadu makko cagande fimo butelo non hollirama tigi jijam kewdam wona samde nde onawa hôpital ko waktuji seeda o wade juude docteur ebe ko tono yalti aduna ko adi ko mo yalta aduna non hollirama taw jangtima dendangal inde be do na dide be wonduno o jangtima kadi inde jobido fittanu makko sabima kadi holko sabi o nene ko rendini be dum non e odo saha dido sa kala ko jilaw cattuka lamugo wonno kanko bannodo gal badal non e odo saha joni o tebama taw kadi o teba ko to o tebama taw kadi ko to legal bitengala yembala o wete ko Louisa Gomis ko sécurité urbaine mo commissariat central mo Dakar ko kanyuma tebimo e odo saha joni be bennimo to hôtel de police mo Dakar ha joni ko leydi Sénégal keddoden Abdoulaye Diouf Sarr ko jagolgal kalfinado ko fate cellal adi kanyume gollidibe mum be kolleri tigi aleda hande o bulletin de santé leydi Sénégal to yarata e mboros coronavirus be kolleri non e nder waktuji no gase nay cakkitide di ko ujunnaaje tati e temedde yimbe jido kolkisa endera holkiso he don capande jeena e gone do tawama e jati ko fidabe morosa coronavirus to betama to bange pourcentage en hollire endera temdere kala hen 2,84% ko fidabe endera ben capande jeena e go tawrabe moroso hen sappo jeena ko contact CV woni memondirnobe wondube rafio capande jeedi do dido heddibe be kala ko ka communautaire woni hay goto men anda to jetti rafio endera be cellane be temedde nay capande jeedi e jeetaro testama tawama ko négatif woni moroso yalti men haalabi pati galleji men capantato en jeenayo ina tampi sanne ma ballite to bangi fofango tuggiyanki fay hande ko yibbe jeedido woni ko hawre la jalla e odo sa joni bila me dendangal winditibe doggola coronavirus e nder leydi Sénégal be jettima capande jeejide didi ujunere fawite medde jeejido e yimbe jeenayo e nder be non capande jeegom e go ujunere e tem e yimbe jeejido keptino cedal men hano haniti ni ujunere te medde jeejide capande nayo en jeenayo ko dum woni ko hawre la jalla nyalawma hande o ndara hôpital uji leydi Sénégal kala ko wondi be rafi coronavirus ko temed ujunnaaji jeenayi e temedde jeenayi capande joy e yimbe dido ha joni kabruji men demgala pula ham jaa to Madina Gounass non odo sa kala forage gadano tawte do ndara wuro ngo forage on non e odo sa kala dendangala robinaji taw ko robinaji di o sarwanno kala ko ngakkuno ndiyam caggal non te technicien ji ngari be koleri tigi wonde ko pan tawa kadi ko pan moteur forage kanyuma woni ko panno e odo saha joni non golle paydende fe nana golle en yakora tan do e jango fay bawo jango ma wuro ngo heb ndiyam hano hanirti ma en ketto cimtolla musidde men ama sambalo balde joni forage Mamadou Gounass karano en jigno caɗele seeɗa caggal de technicien gimmi to Tambacounda ngari jaltini pompe ɗe ɓe tawi ko pompe ɗe koye men jogui caɗele ɗum nan namdi ko pompe goɗɗe koma ƴeewe non siraji Tall secrétaire général aldifor Mamadou Gounass ko noon wori ɗi dumunnaji foof ena bo hande yontere wuro ngo hen banggue wuro ngo vraiment tengtude banggue Madina centre on jigno caɗele ndiyam saabi ɗum noon ko forage gadano kanko servanno toon on forage panno
paano noon ne humbuno e ngo hollum Allah e sago ma nodden technicien ji ngara ndaara ha ganda paano hollum on sahane ndaren mbawen huccande alhamdulillah rabbil alamin ɓe gari hanki ɓe ndaari ɓe tawi ko pompe o sumi pompe o paani ɗum noon ko ma pompe changé nde ɓe kalanen ɗum jettinen ɗum ceerno Bayel eɗen jettamo hen o wi en ndaar keɓen pompe Allah newni en ndaari ɓe gaddani en pompe hande ɓe montimo hande subaka joni ɓe paari kihiɗe montudam ndiyam so Allah jaaɓi janggo ma yimɓe ɓe keɓata ndiyam ɗe balɗe fof ma mbattu ƴewde so yante weledal e beele ko dumonna ko ndiyam ɗam ala ko yimɓe tampinano namdali e ko nan eɓe namdo ɗum no to ndiyam manki seeɗa tan a yiyat jomum ngara ha ɗo ɓe jaaha forage walla so potti gollo hen namdo ɗum ko wonno caɗele minen namdo no fewi emin jafnoɓe hen kadi ko hunde arode tan kadi ko huure wondade saaha fof matériel ne paana min jafnoɓe no fewi paano leeli seeɗa kono wona e amen wonno koye technicien ji kamɓe wonnoɓe keɓano tanoɓe garni wonno kamɓe jogui diwanuji fof emin jafno hen client uji no fewi beele pompe ɗe ko laamu ngu walli toon walla ko bureau AGIFOR soodi ɗum ala pompe ɗe ko AGIFOR soodi nowno laamu ngu kañumen gueɗe mumen ne leeli seeɗa kadi ɓe balla en balle kewɗe en jiiɗa hebbinde mabɓe ñagude eyyi ɗum noon ko AGIFOR tan yeehi soodi pompe addi taw yimɓeɓe joguinoma kulhuli seeɗa to banggue paano kono noon Allah newni gueɗe ɗe kala defti lawol e oɗel saaha kala joguinoɗo robinet ma ƴeewgo ndiyam mum hano hannirta ni ko musidɗo moon Amadou Samba Lo Madina Gounass fewde e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ama Samba Lo golle ma jooɗi peewi eɗen mbiya bandiraɓe tan yo mbattu hakkillaji no feewi e boyli men e ɓulli men haysen keeɓi forage uji mbasen welsindade ɗi e kala saaha panuji forage uji walla coupéraji robinet ngaji som gari tawa eɗen mbawa ruttade e ɓulli meɗen ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sennumima to Madina Gounass koto leydi Mauritanie paaɗen Sidi Wulza Haf ko jagorgal kalfinagal ko fate cellal aade mo leydi Mauritanie kanko e gollidiɓe makko ɓe kolleri aseta hanki wonde ko 190 e neɗɗo goto kañumen tawa ko fiɗaɓe moroso coronavirus doggol ngol noon barkewol ko yimɓe joya Boumayda ko neɗɗo goto Guéru ko yimɓe tato Kifa ko neɗɗo goto Magama ko neɗɗo goto Mongela ko neɗɗo goto Elega ko yimɓe joyo Ɓogge ko yimɓe nayo Boutela Mid ko neɗɗo goto Medredra ko yimɓe joyo Irkiza ko yimɓe tato Ros ko yimɓe tato Chami ko yimɓe sappo Nouadhibou ko capanɗe tato e nayo neɗɗo Tigzigza ko yimɓe ɗiɗo Sehil Babi ko neɗɗo goto Bira Mugrina ko neɗɗo goto Fderika ko neɗɗo goto Zoyrat ko yimɓe jeeɗiɗo ak Zouza ko yimɓe tato heddiɓe ɓe kala ko nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to Nouakchott noon leggal Lixar ko yimɓe jeegomo Sebkha ko neɗɗo goto Tavrak Zene ko capanɗe tato e tato neɗɗo Darana Iba ko yimɓe jeeɗiɗo Tayaret ko sappo e jeeɗam e neɗɗo Toujinil ko sappo e nayo neɗɗo Arvat ko sappo e jeegomo neɗɗo Elmina ko neɗɗo goto Riyata ko yimɓe joyo e nder ɓe cellano ɓe kolliri tigui hen temeɗiɗo e yimɓe ɗiɗo kepti cellal mumen hano hannirta ni pati galleji men yimɓe tato kawre ladiala leydi Mauritanie ne yaara e oɗo saaha joni doggol winditiɓe do coronavirus ɓe jettima capantati e tati ujunere ne fawi temedere capanɗe joyo e yimɓe jeetato e nder ɓen noon hen nogas e jeenayyi ujunere e temedde jeeɗiɗi e sappo e joyo keptino cellal mumen hano hannirta ni ko temedde jeeɗiɗo e yimɓe ɗiɗo ɗum woni ko hawre ladial tugui ko moroso naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ha joni ko leydi Mauritanie keltoɗen ñande aljuma nogas jeeɗiɗi lewru jukko gonɗen ɗum e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie joɗima batu taw ko batu conseil taw ko batu conseil régional ngo Nouakchott e gardugol hoorejo fedde hoorejo e gardugal hoorejo conseil régional mo Nouakchott biyeteɗo président biyeteɗo Vatimittu Abdella Malik enen tawtora batu ngu noon hoolaɗo kuubal woni secrétaire général ministère de l'éducation nationale et de la réforme biyeteɗo Ali Siley Soumaré wondude directeur uji tati régional uji tawateɗi e nder Nouakchott woni directeur régional mo Nouakchott banggue no hirnangue e Nouakchott banggue worgo wondude e Nouakchott banggue rewo e nder batu ngu noon conseil régional hoorejo conseil régional o holiri tigui wonde dendagal collége aji e dendagal lycée ji tawateɗi e nder Nouakchott ɗi kala mbaɗi pewnite ɗi garditine haɗi garɗa haɗi jaada e jamanu e nder wila e nder muqaddaji jeenayyi tawateɗi e nder Nouakchott kala ɓe kolori ɗina collége aji ɗina lycée ji kala ɓe jiiɗi ko fewnidde ɗi ɓe garditina ɗi haɗi peewa ɗi mbawa waɗede kuɓɓam woni courant e ndiyam kala hano hannirta ɗi mbaɗe kadi ko wiyete internet waɗe majji kadi ko wiyete bibliothèque uji moderne jaaduɗe e jamanu wondude e saluji de lecture ɓe mbaɗa e majji kadi nokkuji tawa ko nokkuji to yimɓe mbawi weltinde pittali mumen woni ko wiyete espace divertissement ɗum foof noon ko yidde garditinde ɗiɗon collége aji e lycée ji ha mbawa yadude e jamanu hono no holliri kay kanko présidente conseil régional mo Nouakchott ne teska noon e oɗo saaha joni yoga e collége aji
e lycée ji nokcoden tampi sanne yoga e majji sa ari ndiyam ala courant nanata yiyatake saka internet haala mum haala yoga e majji kadi ngala hay mirde clôture to belaɗa fof ko ɗon taccirta e oɗo saaha joni yidde laamu ngu noon ko ittu ɗum ha laaɓa ɗi pewnite haɗi garɗa haɗi jaada e jamanu ha joni kabaruji men ɗemgal pulara senno mima to leydi Mauritanie koto leydi Mali paaɗena catala bitegal OCHA ko falfinaɓe ko fate ɓergol toɓoji e ko fate catastrophe naturel e ndera leydi Mali ɓe kolliri tigui rapport moɓe puɗɗi hollirde tugui kay ko ndungu ngu fuɗɗi faade oɗo saaha joni e ndera leydi Sénégal ɓe kolliri fodde ujunnaje 290 foore woni ko wiyete foyer ɗum tigui woni e oɗo saaha joni bomiɓe woni tigui ko wiyete sinistré e ndera leydi Mali kala ɓe kolliri noon so tawi ko hitande rawane nde tugui ka hitande rawane nde woni ndungu rawane 2020 tugui lewru mai ha yetti septembre 2020 to ɓoji ɗi caabinoma ha capanɗe 5 ujunere nden fawi temedde 4 e capanɗe 9 e yimɓe joyi mbaɗa ko wiyete sinistré woni tigui ronkuɓe dañde koɗanɗe mumen sappo e jeegom neɗɗo wasino hen fittande mum hitande rawane nde nogas e joyi neɗɗo kadi woni tigui barmunoɓe hen e ndera ɗiɗon yolaruji ɓe kolliri noon so tawi ko capanɗe 5 ujunere temedde 4 capanɗe 9 e jeeya sinistré ko woni diwan Menaka kañum ɓurno jayede hen hitande rawane nde saabu nden e nder ɓen hen sappo e jeegom ujunere e temedde 8 capanɗe 9 jeeya tigui koto Menaka rewno hen noon ko wiyete région mo Ségou ɓen noon ko sappo e tati ujunere temedde jeegom capanɗe 4 sinistré wonno arno tataɓe noon koko nokku to wiyete Kulinkoro toon donc sappo e 1 ujunere e temedere sappo e jeegom neɗɗo sinistré rewi hen ko région de Mopti ɓen ko ujunnaje 4 e temedde 8 capanɗe 3 sinistré rewi e mabɓe ko hay noon heeɓino ko ujunnaje 2 e temedde jeegom capanɗe 8 neɗɗo sinistré rewi say noon ko Sikasso ɓenne ko ujunere temedde 4 capanɗe 7 e yimɓe 4 rewi hen ko Bamako toon ko ujunere capanɗe 8 sinistré rewi mabɓe ko région mo Gao ɓenne keeɓino temedde 7 e capanɗe 9 sinistré arno ɓawo noon to banggue boomade hen arno ɓawo ko région mo Kidal ɓen kemno ko temedde 7 e capanɗe 9 sinistré ɓe kolliri noon ɓe kolliri kadi ndungu rawane ngu yolayru ndu saabinoma ha ujunnaje 2 e temedde 7 galle derguitinoma hen fodde ujunnaje 7 e capanɗe 3 tonnes taw ko guura hollirama tigui bonino hen hunde kadi yaadino e wameji ha joni ko leydi Mali keddoɗen dadiɓe halfinaɓe ko ha fate haɓade drogue e ndera Bamako ha tengtito rive droite mo Bamako ɓe kolliri tigui ɓe teeɓima babiraɗo goto jaaɗo e duuɓi 45 biyeteɗo Jama Keita kanko Jama Keita noon teeɓa tigui o tawama jogui drogue jonɗo no fewi ɓe tawrimo temetere capanɗe 82 piccal capanɗe 54 kilo drogue mo hinde chanvre indien ɓe kolliri noon ɓe mbanno oɗon opération ko ñande jamma altine nogas tati ene wiyata talata nogas ene yiya lewru jukko gonɗen ndu sanga 0h30 fay 3h du matin to nokku to wiyete Sirakoro guetama e nder commune 6 mo Bamako eɓe jokki noon losgoji mabɓe kala beele dendagal ɓen ɓe o fonnogol ɓe o gollotono kala ɓe o guila yeeyoɓe ha e sodoɓe kala beele mbawa andude réseau o ko ɗum tigui woni ɓe jokki jiilaw ngu ha oɗo saaha joni kabaruji men ɗemgal pulara senno mima to leydi Mali koto Burkina Faso paɗen lycée Philippe Zinde Kabouré ko lycée ɓurɗo mawnude to banggue kay wawde jaɓɓade élevaji e nder Ouagadougou lamorgo leydi ndi on lycée ɗon koko udda tigui guila e lewru mai hitande ujunnaje 221 caggal grève dillere élevaji mbanno toon ha yoga e élevaji keelino yoga e matériel uji tawteɗo e nder oɗon lycée guila nden noon laamu ngu ko uddi oɗon lycée laamu ngu holliri hay école udditowo ko ɓoyani ko woni tigui année scolaire 2021-2022 ɓe kolliri tigui lycée o udditta e lycée noon fodde lycée noon ene jangganno e mum fodde ujunnaje 3 temedde 7 élève ene jangganno hen ɓen kala noon e oɗo saaha joni mbiya ko yo ƴeewo e nder ɗiɗo capanɗe 7 centre tawateɗi e nder Ouagadougou nde ɓe ƴewata ɗin centre uji mone mabɓe kala holto ɓurata fewnita ɗum yaaha wawa janggo e windotoyade e nder ɗiɗon centre uji ko noon kadi dendagal professeur uji jangguinannoɗi e nder oɗon lycée kala kamɓe kala mawɓe sama ɓe mbawa sarede e nder ɗiɗon centre uji tawateɗi e nder wuuro ngo yidde laamu ngu noon e oɗo saaha joni ko yidde kay
janginde sukaɓe ko fati e needi saabu kay furtade e nokku mo jangganno kay kela nokku mumen walla nokku to mbalanno bonna nokkuji men ɗum noon ko an tan tinata ko ɗum saabi laamu ngu noon e oɗo saaha joni ko yidde uddude école o ha diwa oɗo saaha beele kay eɓe ganda nafoore oɗon lycée en ɗum noon e oɗo saaha joni ko caɗele mawɗe wonani kay ɓen janggannoɓe e nder oɗon lycée ha joni kabaruji men ɗemgal pular koto leydi Maroc paɗen 350 ɗanniyankoɓe ɗanne suuɗsuuɗari wonnoɓe nder leydi Maroc yinnoɓe taccirde kerol Maroc faade leydi Espagne to nokku biteɗo Melilla kerol ngol noon ko grillage mawɗo woni ɗon kamɓe 350 kamɓe kala noon ɓe mbino ho e grillage o ɓe hen jiiɗino ngaylade gam yidde taccude ɓe hen jinno ko sudde grillage o sorde less kono noon nde caggal kay nde dadiɓe leydi Maroc nde ɓaaƴi ɗon e ɗon dadiɓe ɓe leydi Espagne renoɓe kerol ngol ko ɗon e ɗon mbawi notitade hen mbawi haddeɓe kamɓe 350 hay neɗɗo goto mabɓe heɓani sorde hay goto kadi heɓani diwde oɗon grillage kamɓe kala ɓe duttitama e nder leydi Espagne hollirama noon kene wona johila noon ko nde oɗo été fuɗɗi faade oɗo saaha joni ko ngol waɗi laabi jeetaɓi wala ko ɓeɗon ɗanniyankoɓe suuɗere eɗen jiiɗa kay ngaylade oɗon grillage gam yidde taccude siftinde on noon ñande nogas ɗiɗi lewru juillet e hitande gonɗen nde fodde temedde tato neɗɗo mbino hoye oɗon grillage kerol yoga e mabɓe kay fodde hen temedde 1jeetato keeɓino fartange taccude sorde grillage ɓe hen ngaylade ha tacca grillage ketti o to banggue to leydi Espagne guila nden noon faade oɗo saaha joni hakkillaji ɗanniyankoɓe hewɓe kañumne en ko holko saabi mbawa wadde noon ha mbawa yettade o to banggue to leydi Espagne koto RD Congo paɗen woni république démocratique du Congo inspection générale des finances ko cadral halfinaɓe ko fati rewidade peele mbuñari tumaɓe mbuñari dirkude koppereje ɓe kolliri tigui wonde ɓe teeɓima gouverneur uji ɗiɗi ɓe batti ɗumen juuɗe justice leydi ndi hen gouverneur goto no wiye Atou Boa on ko gouverneur Congo central o tuma tigui ko dirkude e dirtinde fodde 5 millions taw ko haalisa dollar e wondude gouverneur goɗɗo witeɗo Wale Lufungula on ne teɓama tigui on ne tumano tigui joguino fandare yidno tigui dirkude yinnode wadde détournement halis kanko e gonnoɗo e neɗɗo goto gonnoɗo jagorgal e nder leydi he kamɓe ɗiɗo kala e oɗo saaha joni ɓe teɓama ɓe mbaɗama e juuɗe justice leydi ndi ha joni kabaruji men ɗemgal pular si ɗum wimeto RD Congo paɗen koto Congo Brazzaville boña biteɗo BD EAC woni banque de développement de l'Afrique centrale ɓe koleri tigui ɓe nanni junggo e jiifa ɓe jaltini copperet jonde no fewi kene qime ha 32,7 milliards taw capantare ɗiɗi piccal jeeɗiɗi milliards taw ko franc CFA mo leydi Congo Brazzaville ñamata ene qime ha 50 millions taw ko haalisa euro on haalis noon yidde mabɓe kay ko finance wallude leydi Congo nde financata golle taw ko lawol goudron ummade guila Brazzaville lamorgo leydi Congo ha yettoto Libreville lamorgo leydi Gabon oɗo saaha joni on haalis noon ma waw jokkude tronçon to guidolisi faade to wiyete Kibangu e ummade nokku to wiyete Kibangu faade nokku biteɗo Ndende noon tawe nder leydi Gabon koto leydi Afrique du Sud paɗena laamu leydi Afrique du Sud nono darino dole mum ponno yidde ñakkude dendagal ɓesgu leydi ndi e nokkuji de mbawi wonde kala ɗum saabi noon e oɗo saaha joni ko train goto on train noon kañum tigui watta centre taw ko centre ñakko on train noon ko doctoreɓe kañum e ñokko tawte e mum e kala areto dari yimɓe hewɓe ne nodde ɗon mbawa ñakkade kadi o wawa ɓennude e nokkuji gonɗi kala lawol chemin de fer o woni to darti kala wawa noddude yimɓe hewɓe beele mbawa ñakkade yidde e fandare laamu ngu ko dendagal ɓesgu leydi ndi kala to ɓe goni e to ɓe mbawi wonde kala yooɓe keeb ñakkuji mabɓe hano hannirta ni haɓade oɗo mborosa biteɗo coronavirus kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi Afghanistan paɗen ko ñande 31 lewru juillet dartoto ha laaɓa ko fati ko wiyete pont aérien woni tigui dognude yimɓe ittuɓe men e nder leydi Afghanistan woni Kaboul lamorgo leydi ndi faade caggal leydi e oɗo saaha joni guila aseta hanki o noon teskama tigui oɗon pont aérien woni tigui ngol eggingol ene wayno dartima ni wonande ɓen leyɗele taw ko leyɗele tawteɗe nder dongre Europe ko wayno leydi Espagne wondude Australie e leydi Allemagne e Canada e leydi Italie kañumen kala ɓe kolliri wonde ɗiɗon opération ngaji ɓe dartiniɗi ha laaɓi guila aseta hanki
hanki kijiɗe teskama tigui avion sakketa taw ko leydi Italie juurima to Roma e ko addi ɓeɗon taw ko sakkitiɓe dognede itteɓe to Kaboul nannede e nder leydi Italie ɓe kolliri tigui wonde kay koɓe puɗɗi opération faade oɗo so ñalawma hanki o ɓe dogni ujunnaje joyo neɗɗo leydi ɓe jogni eɓe jeeya noon e leyɗele e nder ko leydi noon e nder dongro Europe ɓurde wawde dognude ɓurde kay hewde ko dogni jeeɓe fedde union européenne ɓurɓe hewde ko dogni Afghanistan naɓe jaɓɓade e nder leydi mum royaume ini noon holliri aseta hanki o wonde kamɓe ɓe dartini opération mabɓe ha laaɓi Londres holliri kañum ko 14 ujunere yantude temedde joyo neɗɗo Afghanistan kañumen woni dognaɓe ittaɓe to Kaboul na gadda tigui e nder leydi e nder Londres to France kañumen noon holliri tigui ko guila ñande aljuma kañumen ko guila aljuma dartini oɗon opération ɓe kolliri tigui ɓe dogni ujunnaji ɗiɗi temedde jeetati e capantato e nayo neɗɗo hen e nder ɓen noon temedere capanɗe nayo e ɗiɗo ko Farisinaɓe sappo e jeeɗiɗo jeeya ko nder dongro Europe ko ujunnaji ɗiɗi e temedde jeegom woni Afghanistan naɓe taw ko ittaɓe toon ne gadda e nder leydi France koto leydi Yemen paaɗen Al Anad ko base aérien ɓurɗo mawnude wonande kay koni koɓe leydi Yemen on base noon hollirama tigui ɓe keeɓi bombardement ji woni tigui ɓe beddama missilaji e bomboje kewɗe no fewi taw ko ɓeɗo rebelle witeɓe Houthis kañumen beddi toon bomboje ɓe kolliri noon fodde capanɗe tato sagata taw ko dadiɓe habtantoɓe to banggue laamu Yemen mbasi hen pittali men capantato mbasi hen pittali men taw ko rebelle witeɓe Houthis kañumen tigui mbaɗi beddi mabɓe ɗeɗon bomboje ne leeɓaɓe kadi drone yo beddo e mabɓe bomboje musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerno ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba ñalawma janggo o ma en ketto musidɗo men sehil men Sara Blay Sarr kettima laki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.